warahmatullah wabarakatuhu sakiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV mi silminake dow mon mi hofni on kala tawede ɗon fu nder duniyaru ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna hande bo en lornoke ɓe ɗeɗe tindinoje meɗen tindinore ɗe garɗe ɗe gaɗa e sakiraɓe ɗen tindinore ɗeɗe ko larani hala Facebook vidéo ngol mi waɗi keña mi waɗi vidéo ɗo ko larani hala adresse mail ɗuɓɓe nder moɗon mi laari ɗeɗe gaɗi comment feere feere ɗo ko larani hala vidéo me ɗo mi yettiri on be maka hangel comment ji moɗon woɗi mo mi laari windi o wi useni oɗon mari haaji en gara vidéo tindinore no goɗɗo tokkata supprima compte Facebook muɗum sakiraɓe ɗum ƴamol ngol ɗuɓɓe nder moɗon neɓinoɗo ƴamto min maki noon min tammi waɗugo vidéo me ɗo yigo sukleji min keɓa min gaɗi vidéo me ɗo dalila me ɗo vidéo me ɗo mi wari mi wanna en tindinore me ɗo hande sakiraɓe ko a waɗa hanni a supprimugo compte Facebook maɗa laaru yi'u faamu andu no goɗɗo tokkata supprima compte muɗum hala walmo andita yeeso ko ka wawa ka tawma ko goɗɗo feere jamma na sei to lornoke ɓe lamtoto min to a laari vidéo ɗo ni diga ɗon a jangi sakiraɓe e nandi dalilaji feere feere mbawa gara goɗɗo supprima compte Facebook muɗum ko ɓe pirata compte maɗa ma eɗum connecté e maɗa eɗum connecté e onmo pirati man ɗo e a isin ko sanjamma mode par ce que ko nandi ɓe majum ni to a mari haji a supprima compte ma ɗo a wawan an ɓe téléphone maɗa nasta supprima ko isin compte man ɗo waɗanama créé no ɗum jotta kam a yiɗi a sanja ɗum ko isin yimɓeji feere a tawai créé compte ji feere feere yiɗo ɗura ɗum en yiɗi supprima compte ji meɗo acca compte gotel e ko nandi ɓe majum ni lawol ngol a tokkata a supprima compte ma warta koda goɗɗo windi waɗi recherche inde man ɗo tawata ɗum dede ha Facebook to ɗum tindinore me ɗum wari mi wiyami tindina en sakiraɓe amma hedde ko ma ɗo dede kala on mon bonayi fo lara sadaka jumo muɗum ñamo yen windi goɗo yiɗo windi abonné ma ko subscribe habda abonné activa cloche de notification sakiraɓe hala waɗugo like sakiraɓe ɗuɓɓe ɗon lara vidéo man mangatta like e comment ji moɗon bo mi yeeyi ɗo reeni mi yiya dede comment ji moɗon ɗuɗɗi sakiraɓe heɓa dede YouTube ɗon postiri vidéo me ɗo heɓa nongol dayiri ɗo reeni comment ji moɗon les babal commentary sakiraɓe dalila me ɗo na ɗum wonnugo wakkati e dille ndaare dede no gantanmi salorago ok sakiraɓe banta matinen dede lawol ngol goɗɗo tokkata supprima compte muɗum Facebook arande man oni to a wari nasta ha nder compte Facebook maɗa banta giɗo mi nasti miɗon nder compte am Facebook ɓawɗo a wari nder compte maɗa Facebook to a mari haji ha supprima compte maɗa se a waranda ha ɗo ha diɗi dede tati ɗiɗi giyata diɗi ɗi tati mi tan mi laati ha mi cappani ma ɗo se a wara a mema dow majum banni ɓawto a memi dow majum no waddanima banni se a dirto less se to a wari ha dede ɓe windi paramètre et vie privé nda ɗum ɗo paramètre et vie privé banta mi cappani en ɗo to a wari se a mema dow majum banni ɓawto a memi dow majum ɗum waddanima se a wara dede ha chatol ngol dow ha ɓe windi paramètre se a nasta dede ha dow paramètre man ɗo banni ɓawto a nasti dow paramètre a rena ɗum waɗa recherche ɗum waddante banni se a dirto less banni sey to a wari ha ɗo ɓe windi dede propriété et contrôle du compte propriété et contrôle du compte mi tan mi a laari boɗɗum se a wara a nasta ha dow majum banni ɓawto nasti dow majum kanjum ma ɗum waɗan recherche se a rena to ɗum timmini waɗugo recherche ni ka ɗum waddanma ɓawto ɗum waddanima banni se a sufta dede ha chatol ngol chaka ɗo ha ɓe windi désactivation et suppression donc se a wara mema dow majum banni ɓawto a memi dow majum ɗum waɗan recherche ɗum waddama to ɗum waddanima banni ɗo a laari ɓe ƴamma ɗo désactiver le compte ɗo to a yiɗi a désactiva compte ma on ɗo bo supprimer le compte to mari haji a supprima compte man ɗo se a wara dede a cocha dede ngel mi tan mi on daari nda ngel se a wara cocha ngel to a yiɗi a supprima compte ma on se a mema dow magel banni ɓawto a cochi ngel banni se a dirto less a yiyan ɗo ɓe windi poursuivre la suppression du compte ha woni an dede bleu ɗo banta on gimi cappani on se a wara a mema dow majum banni ɓawto a memi dow majum ɗum waɗan recherche se a rena dede ko ɗum waddantama to ɗum waddanima banni ɗo a yiyan dede bindi ɗiɗi ɗo ɗo ɓe ɗo ƴamma pourquoi a supprimata compte maɗa min giɗa dillugo maɗa to woodi probléme feere wi'umin min mbawa min aiduma min mbawa min ballitoma a résoudre dede probléme ay ko nandi be majum a yiyan ɗo ɓe windanma dede nda question ji may ɗo a wawan a winda je passe trop de temps sur mon Facebook sur Facebook a wawan ɗo bo j'ai des doutes sur la confidentialité ko bo je ne me sens pas en sécurité sur Facebook ko bo mon compte a été piraté isin to ɓe pirati compte maɗa donc a wawan a ɓeɓeni probléme maɗa ko waɗi yiɗi a supprima compte may ko bo je ne trouve plus Facebook utile donc mi tan mi on paami to a yiɗi ɗo ka a wiya wiɗe to a wala haaje ɗo fuu se a wara mema dow bindi en bleu ha ɓe windi dede poursuivre la suppression du compte banta on gueta banni ɗo se a wara mema
dow majum. Ɓawo to a memi dow majum ɗum waɗan recherche ɗum waddunema, to ɗum waddunema banni a wawan a janga deydey ɗum proposition ji deydey ɗi ɓe gaddantama. to wala ko waɗanma si a dirto less ha ragare haccata ngol ɓe ndi supprimer les compte. to a wari haɗɗo ɗo ni to a memi ɗo supprimer ɗo ni ɗum waddante a waɗa ok tan, diga ɗon a supprimi compte man ɗo, diga ɗon ngel acciti hugo ko goɗɗo waɗi recherche majum dow YouTube dow Facebook pardon, tawata deydey compte maɗa man ɗo. mi tan mi on pami sakiraɓe, donc juste que mi wari ha mi holla on nana mi yiɗu nana mi supprimer compte am, mi waɗu on deydey ha mi waɗna on tutorial, mi holla on deydey lawol ngol a tokkata a supprima compte maɗa. si a supprimer les compte a mema ɗum waddante a waɗa ok hala timmi. donc min bo nde mi yiɗa supprimer ko ɗum se mi mema dow annulé ɗo deydey lawol koyon ngol a tokkata a supprima compte Facebook maɗa. ok sakiraɓe, mi tan mi dari lawol koyngol ngol a tokkata a supprima compte Facebook maɗa. sakiraɓe mi tan mi dari deydey tindinore meɗon ɗo ɗum so ala e banni me tan to a mari haji a supprima compte Facebook maɗa, ɗo on lawol ngol a tokkata a supprima compte may. ngam may ɗo on jarama ɗum nder rawo moɗon Adamou Haruna mo Dieyngo Placo TV e nanta hala marketing ɓinguel lesdi Cameroun taweteɗo e lesdi Cameroun. on mo abonaki fota hejjita abonugo ha chaine Dieyngo Placo TV batta en mbi en puɗɗiti waɗɗoygo vidéo ji dow ko larani application ji to Allah muyi dangi jiɗi hala waɗugo like e hala partage ugo deydey ni vidéo no ko sakiraɓe kabde en balle dole kugal meɗo se en ballidira, to en ballidirta ngal yahata ɗum se en kabde en ballidira on dara on partage link man e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta lara heɓa deydey no ka encouragé min minon bo min gaɗa ko waddunay ko en deydey tindinoje application ji deydey nafayɗi. ngam may ɗo barta on gi sakirawo o windi les babal commentary o wi o mari haji en gaɗa vidéo ɗo ko larani no ɓe supprimirta compte Facebook, dalila meɗo en gadi vidéo meɗo en daringol. ngam may ɗo onon ɗum bindane en les babal commentary vidéo ɗum gole ko larani hala ɗum en giɗɗo min gaɗana en jango bo donc nane ma komin gatta fu ɗum deydey ko marɗon haje kanjum min gatta. ngam may ɗo ɗum deydey deydey ra'ayi moɗon les babal commentary. on jarama seden potti ha deydey vidéo tambingol warugo yeeso. wassalam.